mo, waɗ nangu faam. Goto Darame, o walli kilifa. Mami wowla mi yima mi welna mi manta ɓe walluɓe. Hey, mi faalaaka. Yo, mi faalaaka fes. On faala naɓude. Mi nami wareteeɗo. Hey, Allah yo. A bonnay lan koy. Accene lan, accene lan, patron. Ndaari, ndaari, ndaari. Accene lan, e Allah, accene lan. Mi tewaaki. On wata naɓude. Faami ko ñande ɗo waɗa ɗo téléphone. Wi ɗo mo naɓay lan ka frontière. O okke mum. O okke. O okke. Yo. Ye, anndi ko moƴƴi jaggal, anndi ko wi frontière. Ye, patron. Wo okkan. Ok. Anndi jaka ko ɓayla faala ñaamitaade ɗo, wonon a gardien jo. Miɗo yaltinde tenue sori, miɗa faala ñaamitaade. Non, anndi, ɓay on waɗi fii courant on. Anndi hari ɓe waɗande lan formation. Jaka hara ɓe yii, je suis fort. Awa ɗo la, ko woni? He! Mina, pardon, non, abbe ko. Anta non. Ɗum ɗo, ko ya wuppu. Na dey ya ɓorno safe, ɗa anndi o tenue ma ɗo, no waɗa ɗo fayde lewrara wuppaade mo ka. Est-ce que a faami? Kay ko ɗum ɗo ɗum joyti. Voilà. Maintenant, yaw essaye a ndaara si yaw. He, patron. A heɓi kam montono wombo. Wombis. Kono patron, ma pin kam ko no heddi. Ɗum ala. He, Allahu Akbar. Goto Darame, o walli kilifa. Mami wowla mi yima mi welna mi manta ɓe walluɓe kilifa. Staff Darame, ɓe walli kilifa. Eh, ça va? Regardez. Regardez les tenues comme ça, patron. Ko tenue on ɗum ni kam? Tenue joli. He, Samba. He, Samba. Ah, modi, he, ko ɗum waɗi? Acci fela. Ko tenue on ma wojjuɗa? Na ɓe hokkam. Hombo? Hokka nani, ye, mun commandant ara ɗon waɗi formation, billa walla tawi mi weltani la jaka. Parce que na sika ko foroɓe o nabdana, woɓɓe hokkila ɗum ɗo. Ay, dole kon kay. Anndi taw ko tenue jo hombo ni jaka? Hombo? Ko force spéciale. Ala yiɗi ko tenue Mamadi Doumbouya ni. He. Le président. Hara na weltori, le Mamadi colonel. Hi Samba. C'est ça. He, le Gambiste. He. Merci. He. On va commencer maintenant le chasse à l'homme. A faami, chasse à l'homme wonde waɗde. Ɗanni noon, so a wii chasse à l'homme, a fuɗɗoray taw ɗo. Nder ga? Ko nder ga fuɗɗotoɗaa taw chasse à l'homme. Wonani gombo. Miɗa anndi woɓɓe no ɗo, min mi waawataa e haalde innde maɓɓe. Fii honno mbaɗa anndi menen conversation fof so alaa hakkunde amen. Donc, ɓe jaka ɓe wonani ma. Ɗa anndi a annda tawa e parti o. Kono hannde kadi ko ya anndu hannde kadi alaa parti sa wattike ɗum ɗo. Gas, hane. Awa, ɗo ɓe laaɓi. Hiɗa anndi ka? Ɗa anndi ɓe wonɓe ɗo. Sa nani, ɓa minata ko mawɓe, ko toon waɗi duuɓi en tun wonɗo. Ɗa anndi ka? Min billahi taga hokkondira e maɓɓe. Junjindira e maɓɓe. Soppi, feddi he. Hey. L'armée est là. Hey. Bouge pas, repos. Hey, je suis là, yes, sir. Yeah, habbo. Samba. Na wattike tenue, ko ɗum kadi wulata. Waɗa o chasse à l'homme, anndi patron anndata. A faami? Anndi fes. Je rentre. A faami ka, kono noon, ko enen ɗiɗo koy jooni. Ɗeɗo o puccugol, a ñaama. Billa walla, est-ce que ñanna o waɗi ɗum a Nescafé ko ɗum foti? Anndi ɓe ɓi tenue, anndi mi lanndo pistolet e ngal, mi fellete koy. Mi yettuma, je vais tirer de. Ya. Tirez-moi. Ah, ko ɗum wattanda tenue, ko fiya. Awa, awa, he, Samba! He, Samba tenue. Hakkunde Allah, he, Samba. Awa mawɓe yahi ka goɗɗum ko nde. Yiɗuɓe kilifa, si fof tumbodiri, hara no waɗa. Wombo. Wombo. Allah. Ko ɗo noon min haalde hannde si min mo yaw programme o gere han patron. Wombo. D'accord. Y a pas de problème. Na yawde. Si mi heɓi kaalis, si mi ari ɗo a fuɗɗike wogo wogo naade ɗo a yehi. Mi yeddike ma ɗum. E haalde han gasi ƴetta. Mi alaa wolde huunde. Haaju makko ɗum. Voilà, hey, arrêtez, hey, vous, arrêtez là-bas, bougez pas. Voilà. Bougez pas. Voilà. C'est l'armée qui est là. Non, vous partez où? À la maison. À la maison, regardez-moi le vieux con là. Attendez, il y a mon Hadissin là. Wambo, et Allah, le monsieur là, il ne vient pas. Laissez-moi, je vais aller. Eh, laissez-moi quoi? Laissez-moi, je vais aller. Je vais garer votre derrière. L'armée est là. Derrière. Vous, arrêtez, calmez-vous, fermez votre bec et regardez-moi, ouvrez les deux yeux et votre deux oreilles, écoutez-moi très bien. Tu as compris? Oui. Voilà, c'est l'armée qui est là. Où est votre bavette là, d'abord? Bavette, Tony. Un, ça c'est passé. Où est votre carte? Carte. Deux, ça c'est passé. Vous allez mourir aujourd'hui. Carte disait. Non, c'est pas l'affaire de bavette, non. Affaire de carte. Toi, tu vas marcher ici, il n'y a pas de carte ici. Hein? Même en Côte d'Ivoire ou bien en Sierra Leone, en Libéria, à Dakar là-bas, il n'y a pas ça. Eh, tu ne pars pas là-bas. Donnez. Mon commandant. J'ai dit, tu ne pars pas. Tu vas donner l'argent là. L'argent. L'argent. Qui est l'argent? De moi maintenant. Non, non, non. Donnez l'argent. Sinon, tu ne passes pas. Ah, mon commandant. Awa jooni non. Eh, pompez là-bas d'abord, pompez. Bon, ya Allah, pompez. 10 heures pompugol. Pompez. Samba. Ah, hey, mon ami, attends. Na, on jaaraama de. Mi noddi. Ko non ɗo? Non, ko ɓay ko ɗo, min anndindiri anndi, o rewi ɗo, o wowi arde ɗo. Petit, allez, partez. On anndindiri? Si. Ça va? Y a rien, hein? Partez. Y a rien, partez. Non, na fuu ko mi anndindiri tun. Anan ngal ɗo fii ɗum a carte. Honno? Ah, na, ay, ay. Baga yona ona. Ay. Onan ko ma fiyon. Carte wa ngal o. Anda fii daru. Sabila daw carte on. Carte on ni patron mi na yaltugo waɗa pagaille yoyi seeɗa kay. Pagaille noon grand, pompinɗa lan kon ɗo kadi ko. Honno, pompinima. Awa, ta pagaille de mo anda kawre laawol. Awa yi, awa yi no. Mi andi mo ko pay ko. Eh, wata fe, ah, ok, mi anda lan ko non gore. Ah, sa, mo anda lan de grand, billahi mo anda. Mi anda lan. Anda lan. On mbi ba fangal, on mbinda. Sabila Samba. Jooni, ko ya ɓorno tenue o yalta ka yaasi e darnugol yimɓe ɓen na carte d'identité ka. Non, faamaali, min ni ko pay ko. Menen ko na men feetuɓe a feetinta men. Est-ce que a faami? Ko mi yalti ɗo ni, ɗa darni mo, hiɗani mo carte d'identité. Ka ko fiiɗa ɓorni tenue? Ah, fi ɗum de. Hein? Ah, fi ɓornagol tenue. Ah, fi ɗum. A sabbala mi yetto ma pingo tun, ayo tenue ɗo ka. Si a fijiri yaltugol ɗo ka ɓaakuru, haa a fotti e soorijo ɗo, o lanndike ma dossier fii soori. Tawa hay kuntun kaydi alaa. Si ɓe nanngi ma ne, ara a lutti, mi fenantaa ma. Ya siga, ɓe nanngay. He. I patron, jooni no hari wonno lan ɗum law. Ko min ƴettiri ɗum ɗo min jonnuma. Déjà aɗa anndi mi haalni ma gore jam ko ƴettiri ɗum o jonnuma, c'est parce que ko ɓayiɗa gollude nder ga. Jooni noon ko siɗa nder ga ɓornoɗa. Est-ce que a faami? Parce que on sait jamais. Goɗɗo ko si a inni yimɓe ɓen ka yaltini a soorijo, si ɓe anndana a soorijo. Est-ce que a faami? Mais so tawi noon ko ya ɓorno tenue o yiya e mannagol yimɓe dekona yimɓe ɓen ka yaasi. He, ilande ma hannde ko watta ɓorto tenue on kisa pliyaama haa moƴƴam ƴetta mo mi mara. Sina min ko mi wonɗa créande problème ka nder galle ka. Ah, patron, mi jonni ɗon fof, kono sina ɗum ɗon. Yo, o tenue ɗon, bertono ɗum ɗo, o jonni lan ɗum ɗo. Sele fi o tenue nani? Oui, bien sûr, min jonni ma, kono ko mi wi ma kon ko ɗum watta. Ɓorto tenue on, mi ƴetta mo mi mara taw. Way, min a créanta lan problème ɗo. Kanko noon mi habbi yakki sa ɓortoɗa mo, ɓornoɗa tenue ma wongi. Wassalam. Oɗo ɗo, l'armée e futi dabbaru nani. Ni, c'est Samba. Ha? Ari. Ha? Ar ɗo. Kono kadi ara. Kono ni. Ih, patron heddoto jooni musique. Konngol. Konngol. Eh, patron, min. Mi lanndi ma ko hombo ni? Ko min wonde. Kono min mi anndaa patron ko honno ɗum ɗo woniri, billahi. Ko ni anndaa. Ok. Ko honno accirɗa ɓeyngu e figure clip goɗɗo? Ay, o wiino de ta ɓe yaltu ɗo, kono nandi hara ko ɓe accami yehi ka hurgo ɓe yalti, ɓe profiti. Min mi wowli, mi inni Samba e Mariama hiɓe collaboré ka nder cour ɗo. Parce que fiyon nun ka yiɗa debbo e gorko weldi nokkuure o anndu aray ka tigi tigi ɓe faamodiri. Non, mi weldira an to. Tout dernièrement ɗo, sifa ɗum ɗo na ko suuɗoto. Et pourtant, ɗa anndi la yoɓude ma ɗo, fiyon nun fiya gardu nder cour on. Fiyon nun fiyo kamɓe wata ɓe yaw ka mi annda. Ko fiyon nun accana ɓe yaw ka mi annda, ta ko ɗum ɗo ko yo mi yiwu. Ko fiyon nun waɗanda non. Pourquoi? Pourquoi ça? Non, patron ɗo ɓe, o janfilam. Wallahi, o janfilam. Annda ko on ɗo waɗi ka ñaamete, mi ñaami, mi naati e dogudu. Mi yaari ka hurgo ɓe yalti. Hakkunde Allah. Ella la, ɗo ko piiji ɗiɗi. Ko goo goo mi itta salaire ma on, ma ɗum waynondiren few. Ɗum ɗon mi fenantama. Abbeta patron, ɗum ɗon en famodire. Parce que a anndi sa ƴetti ɓe ngal ɗo yeyata woy ɗo eje, hay musto caméra fof la yiide nder ton. Yi, mi accirta, on ɗon non, on ɗon no ye musto, subhanallah, abbe musto caméra, yi, hey, habbe lan. Eje joni. Allo? Hey. No habbe lan, min ko sérieux mo woni, Mariam. Habbe lan. Allo? Ay, Mariam. Allo, eje. Eje, ko anni, hakkunde ma e Allah. Ari. Eje. Hakkunde sa geri mi yalti golle wal, a accita yimugol. An e musto caméra min kam banni on nani. Patron a yalti lan golle ɗo ara heɓi golle. Mi yettike ma dey. Min koy, min fetere ma ngana ɓorta lan arɗo. Ko fetere, min wala. Accir ni, accir ni, arɗo. Anndi onon, ça fait ɗo watti lan hara ko mi feetuɗo ka nder suudu ga, et pourtant, hino. Téléphone sotti ka kon waɗi. Ko boni? So Dramé. Parle de, Dramé. So Dramé, comment? Parle de, ok. Kono suusirɗa yaltugol ɗo Mariama yaha e ɗum ɗo a haalanal lan? Mi haalanno on de nde ñande, kono mi yeƴƴiti mi ndaari mi tawi hari on ɗaanike. Ñande nden warno ɗon ka. Mi haalanno on, kono taarɗon ɗaanaade. Hakkunde ma e Allah, Mariam, hakkunde ma e Allah, a wuri seeɗa ma e ko ma, an a haalani lan fii ɗum ɗo? Mi haalani on fii ɗum ɗo, Monsieur Dramé, kono hari hiɗon ɗaanaade. Har ɗon ɗaanaade. Ndaara ɗa yawi lan. Billahi ɗa yawi lan. Samba non ɗo, mi wolani mo ko mi joɗɗini mo ɗo, ko kala yaltuɗo ɗo e ɓaawan ko yo innan kaari yaltiɗo. Parce que ko si tawi a yalti waɗoya ko faalaɗa o ko yaasi. Na haala ɗum ko ɗa anndi ko ɗum waɗi. Yaw ɗaɓɓita kisa eje. No ton ko mi accata, ɗum ɗo mi accata. Voilà, c'est ça. Ɗaɓɓito eje, ɓe piyondira ɗon kadi, ɓe ɗaɓɓita musto ɗuman ɗon. Musto eje, ɓe annda lan, ɓe yalta e nder Conakry, e Allah patron. E musto eje, ɓe heɓi golle hakkunde Allah. Min si mi yalti ɗo golle patron. Abbe, mi yana jo, mi ne mo ɗo. Wambo. E Allah. E. Ah, modi ko ka, onon ko tappa e Samba ndaara seedi. O, wona ɗum, andi. Miɗa anndi mi konkettano e luttuɓe ina gooti. Ka. Abbe, abbe. Ari, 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 ari. Ko woni? Ko honɗum waɗi? Ah, Baba Patron, il est weldi, ha? Kono je ne veux pas la guerre entre nous. Billah wallahi. Parce que so on accitata ɗo, goɗɗo naata ɗo, patron ara lowo e boɓe. A wawata marsude, hey, madame, partez. Pardon, partez. Samba, Samba, hey. Madame, partez. Hey, Darame. Hey, yo. Hey, deƴƴino fii Allah. Accu an kota yawon. Ɓe ko mi sogolo. To ina sogolo. Awa, celle-là va partir. Ɓay ma, Darame. As lowo e nder an. Acci yaƴƴe fii Allah. Darame on no. Ko min arde o. Samba. Na? Accituɓe. Mi accituɓe? Ah. Darame. Ko golle maa ko on da waɗde kono. Eyo, walla awa on faamodiri noon jooni. Senndindiri yimɓe. Ye, gere on waɗi to mi nan ɗo. Oya on, wombo. Wombo. Hey, Nanya ari ɗo. Regarde-moi ça. Mi anndaa ko honɗum woni ma nder ɗo. Golle ma fus. Ƴettude paɗe ara ga mawɗo. Eh, faut pas me regarder. Hey, hey, hocci ɗum, fii Allah. Ko ɗum noddirɗon la? Ɗum jona hocci fof e baaɓe fof mi yiɗaa. Samba watano wocca ɗum ɗo. Ay, ko mi woni barrière ɗum ɗo. Baafa ngal. Ala, voilà. Donc c'est comment ko ni ande mi Allah ma. C'est quoi min? C'est quoi min? Ko Samba min ni. Ɗum noon noddirɗon lan ka. Ɗum no waddani, ɗum waddani. Kota hundiri. Ay. Ko ma won terto. Samba ɓe fiya yande. Ari won, ari, ari. Won, ari, ari. Hey, terto won. Artu fiyalla. Ba fanga, mayto. Artu fiyalla. May nder ga jiwo. Ari. Ah, min. Ah, ok. Mi sikkude ko min. Ah, a feetigo e ari ɗo. Ɓuri. A wo wala ndarno. Acciya. Acce fiyalla, acce kam. Ene ko baaba ma nelu ma yan. Acce fiyalla. Enen ne ɗo woni kambuwal. Miɗa soka, ko mi sokanta baafa. Kono mi sokanta baafa. Fii honi? Parce que nan kam moodiya. Kori janta, kono mi hoɗa. Ko fii oɗo ka ko min. Ko fii o. A wattuno min mi feƴƴa. No faalaka yam. Min tigi. Ko non tigi. Ko non woni. Problème an on ko si moodi ma no nder ga. Moodi an no nder ga. Noddanimo. Darame. Happe. To sonku nder ko. Kami sonku ko an ɗo. Jon ko non kadi o waddi artude ga e rewɓe. Ka tonu kam. O. Mon ɓurda kono le wonno ñamude ɗo sa. Suuɓu ko wonda. Wola ngani rewɓe. Atti. Dramé. Dramé. Atti si Allah o atti o yalta ɗo. Min mbiyade rewɓe ko ɗo. Yeeso mon ɗo. Waɗede baabe, ko no waɗi? Lalli baabe ma ko ngoni o. O ko jiwo ni. Miɗo siki ko jiwo ɓay. Miɗa anndi on comportation on. Ndaar mo waɗi talo. Haa hannde mi yiiraali on talo. Oɗo ɗo. Way, ko ɗum ni mo waɗi talo. Dara no fuɗɗanoma ɗo. Awa laissez passer. Acci fi, jiwo, acci fi Allah mi hiɗa. Acce fi Allah baabe ŋacce. Kam yejjutu needi ndi baabe ŋanni. Ko ɗum nami faa. Baaba hina neyi. Baaba ma ala ɗo kono mi wala innde makko moƴƴere. Woni hina neyi. Kori jam, mum pita. Darani. Ɓe ardi o jooɗo, ko ɗon falande ko ngoni si ɓe naata. Ah, hari anda. Hari mi anda. Min kay ɗo mi anda. Yo ɓe humputo en, humpito. Dramé. Dramé. Samba ko wawi ko gardugol baafal buuro. Dramé. Suun ɗum ɗo ko min. Samba tawaaka toon. Hey, Rama, en wallidira woni ka. Mais, Madame Dramé, goɗɗo so falanta, moodi mum suudu. Immi baba, immi fewjude, immi. Immi. A tawe o kadi ko Madame Dramé. A ko tun wiini ko an, ko a Madame Dramé. Ɗon jum, ko an woni Madame Dramé. Madame Dramé, boy. Wombo, wombo. Viens, la guerre a commencé. Non. Non, venez. Gere alaa gaa ɗo. Non, non, non. Ko an woni Madame Dramé. Ko woni problème? Monsieur Dramé! Acce, acce, mi Jombaccita ko kuddi. Jombaccita kuddi. Ɗum wonti. Yehe ka place. Ko sikkami, e ngal noon si ɗon faala. E ngal noon si ɗon faala, on warayna. E ngal si ɗon faala, on hawte waron lam. Faala nde ko ɗum faaɗon baade. Hey, wosi ande nan faale an o. Mariama. Dambugal tota goɗɗo ko arde ɗo. Binta. Dambugal yaw. Binta. Binta. Yaw. O, o. Na doucement mo. Yo no acce, acce. Goɗɗo. So no wona woni ɗo goɗɗo si, goɗɗo ɗi kam ari ha kama. Mo waɗna ou pas? Goto Darame, o walli kilifa. Mami wowlami, mami welnami, manta ɓe walluɓe kilifa. Ɓe staff Darame, ɓe walli kilifa. Mami windami, mami welnami, yaltinami jonne kifa. Ko mi woni kilifa. Yiɗuɓe kilifa. Si fof tumbodiri, hara no waɗa fija jala. Woyo, mami fijana on. Ayi, mi weltina on. Are waɗen fija jala. Welay koko feƴata ni o aduna ko ni ja. Yiɗede no weli.